Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Ko arta siftinde en golle men ɗe ndinduɗen ɗo goto kala e men jogiti hen ñawore. On jii jangde nde eɗen janga YouTube to heɓen toon moggini ene janga ene yoɗan noon so lewru mayi wono wonɓe toon ɓe yewdoɗon gandi numéro jangguinowo mbaɗon hen balle moɗon fodde bawɗe moɗon koɗon jinguira jangde jangetede nde. Aɗa andi aɗa janga kadi amin gandi aɗa janga wadde ene yooɗa mballa jangde mballa kadi jangguinowo jangde o. So wallima ha heeɓi ko wiyete jangde ko heeɓa nan toon jiyatano bindi Allah walliɓe ɓe ndewi toon to lesto haɓe mbadda hen ha Allah walliɓe mbatti yiide hen foti foof. Ay joni sa waɗi ndani henne ay ɗo henne joni ko ɗo woni YouTube o, ay ɗo ko ɗo bindata Dental Dina TV, ay Dental Dine ay TV, Dental Dina TV ɗo windete mbeɗa Dental Dine wala dio aɓa TV gasi tan jiya ay nani on saha guelɗo darogel ngil walla guelɗo piya e maggel ay udditima joni noon ɗo henne dental ngal nanɗon sa ari ɗo a udditi ɗo henne ay addima ɗo henne ay joni sa yiɗi yaade toon directement ay ɗo ay ɗo less ɗo ay nani Dental Dina TV ɗo ay ɗo ay ɗo less ɗo ay nani piya ɗo henne ay nawma toon joni sa ar ɗo ay ngoɗo photo ngoɗo koɗɗo gandata dental ngal ko woni hen e yimɓe. Dental ngal ene hen ujunnaje 7 neɗɗo ay guel ɗo 6 oɗo ko temedde gonɗon, ujunnaje 7 e temedde 6. Ay on 7 mo jiiɗa ɗon o ko ujunnaje, ay oɗo 6 ko temedde. Ay ɗum ɗo tan ɗo ko jangguina hen ko faade ko on keeɓi temedde 7 vidéo lomba toon. Joni sa ari noon ay ɗo winda vidéo ɗo piya vidéo ɗo ɗi guddito ay aɗini ko jangguinano ko nani ɗum ɗo foof nanto monto ƴetta hen ko jiɗɗa jangude ko gona e ɗum jangude aɗa jangira jam aɗa janga hen aɗa wawa hen ay aɗa janga aɗa wawa. Joni noon ko jangata mbawɗa ko hen noon mbatta ballal ma tawde a hollanoma ay ɗo ko woni ɗo ko nani ɗum ɗo ay nani mbaɗani ay ɗum ɗo ko jangguinano ay
nanɗon so tawi artude mbaɗi garta oɗo ngal ɗo alluwa yiɗa janngude ngara e magal piya jannga ngal ko ɗo yiɗa janngude ngara ɗo jannga. numéro mo mbatta ballal o ko 00221 77 906 14 81. lomba hen so Orange Money, so Wave, so Western Union, MoneyGram, mbiya ceerno nda waltoro jangde men nde ene yooɗi. ceerno nda ɗum ɗo waltoro jangde men yahore nde. oɗon gandi YouTube yoɓani min hay muɗum, oɗon gandi Facebook yoɓani min hay muɗum, WhatsApp hay muɗum yoɓani min. wadde ko onon jangoɓe ballata jangde nde no janggori. kono so nuɗɗinima less oɗon janga so arani oɗon katto, so ari leƴƴon ndeƴon ujunnaje jeeɗiɗi neɗɗo e temedde jeegom neɗɗo timmi konnu. wadde goto kala yaltana hoore muɗum nulde hen ko walliri jangde nde ha jangde nde yaara yeeso. ngoy ciftingol e ɗum ɗo tan ndewata Dental Diina TV jiyangal. ɗo winda abone ɗo naata ɗon, ɗo winda abone naata ɗon mbaɗa abone. fay ko jangina adda moftaga tawaga. wo amma to jangete to ko dulal mum bange waɗi, dulal ngal on ko bange waɗa ngal ɗon ko jiɗɗo fof ko yende yaade toon kam e tonga ko mbatta ko 400 natirta joɓa lewru ma ngo naton aɗa janga toon. ko jangate toon ko adde ga mofte ga. so majjirima tawataga, so majjirima garta tawaga ko majjirma ko. ɗum saabi ko to jangete kono ko ga moftete. ɗum noon an jiɗi jangude o ngara e numéro he kaala indema yettode ma, kaala ko jiɗɗa jangude. so alkule qur'ana arab mo yiyata bindi o ara haala. so pular jiɗɗa jangude a yiyata bindi hay batte ngara kaala. joɓa 400 natirguel e 100 lewru yahowru ndu hankadi haysi kala lewru mayni noon ko 100 mbaɗata. ɗum ɓayta hen ko ha balla jangde wona dokkal. ko jangde jangata nde joɓɓa aɗa yoɓa aɗa jangine. dokkal ko gitta jawdi ma mbiya ceerno nda waltoro haaju ma, ɗum woni dokkal. wamma ɗo ɗeɗoma 400 ko kanƴe mballuma mbawɗa nadde hen aɗa janga. ɗum noon kadi no siftinde on onon wonɓe e dendagal YouTube he goto kala e mon yo addu ballal muɗum e jangde he. oɗon janga min gandi, oɗon janga min gandi. wadde ko jangoton ko balle janginowo no wawide arirde e mon. ko oɗo kuura garo e mon o e oɗo wifi garowo mon o oɗon gandi ko jawdi wonɗon e haaju gaccirede ha jangono. oɗo janginowo ono o warta omo ñaago on. onon gandata gandan koye moɗon mbiyen de ballen janginowo o tawde ko janginowo mbaɗen feere jinganemo ballen. ɗum waɗi bisimilla moɗon e numéro he 00221 77 906 14 81. mbaɗa ko mbawɗa nelda yetto waɗe keese reena golle men jahoje ɗe. yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah ren ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama. wassalam. eyyi nanɗon mi holli on laawol ngol ɗo ndewaton mbawon wadde balle moɗon faade e galle golle. YouTube o nanton ujunnaje jeeɗiɗo neɗɗo e 600 neɗɗo. wadde amin gandi oɗon to oɗon janga. wadde min ñaagori on ko goto kala mo yaltira Allah waɗa hen jungo mum fodde bawɗe mum ɗe. nde wonno bawɗe pottani. so tawi portable boni no mbatton. so
so uratere boni no mbatton nafata noon ko ndenden jingen golle ɗe sen ndendi en jingiɗe poolende hoto hay goto ɗaw hoore mum e nde ɗo moƴƴere yahore ko moƴƴere yahore de kala noon jolɗo hen waɗi hen weeli hen ko sa wi tan a sikka a funtani aɗa janga aɗa waawa aɗa faama wadde eto jokkodirde e jangowo anduma gandamo o anduma ko so tawi tan an tan aɗa moggino lesso aɗa janga cikka o tinani o tini kala memɗo toon hunde amin gandi kala memɗo toon hunde amin gandi naatoɓe jaltaɓe amin gandi abonmaɓe amin gandi e auto jangga tan jahalaɓe amin gandi ɗum noon wadde goto kala e mon memɗo hen yo waɗ hen kala memɗo hen yo waɗa hen jingga hen walla hen yo Allah wallu en nande e famde dañirde Allah jaɓirde Allah e waɗirde hen Allah faando hen ene rewa Allah ɗum koye wonno sababu haala ka denɗe to YouTube to ujunnaje 7 neɗɗo e 600 neɗɗo timmi konu mbaɗe hen balle mon e jingere moɗon e fodde bawɗe moɗon e numéro kalaɗo yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah won gondiɗo musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama, wassalam.